FIM FM. Jitin Dylan, le décryptage. Miyakada assalamu alaikum sawri ko joni woni kankade ko nangudo men kala ka wonti do don kam makiti njana njano men madina hidon anta hidon matoto hidon tawya hidon makiti gidi fo hande fi mon no wolede do de fi honnu ko tawde men mardo kanyun kadi kodo kodo amen on ko hombo on no wi'e Abdul Karim Muloba ko kanko woni secrétaire général makiton ka anta e ngara yewtugol do piji bu ko yowi de ngandi nebiran non makito wonno ko sumi e de ngandi dum e kanyum kadi e o ardido defede wiyetende goa on non kadi on noddino jamaa yo wallito beedo be bonirabe ba yimbe bu wonno ko bonira ton hara hande ka wondo ni konto dum din on fiya ko dum fewndi est-ce que kaliji gi hebi ke boniranobe est-ce que gondi mabbe din itta maka gite ko honno piji di woni de ngandi lam gun yettido kanyum kadi saria nebiran non ton gol kanyum kadi e ittugol do nyameteji buy naba ka jalaniri ko honno dum do woni kambe njula ben ko honno be woni gerdide bay suma yon badike ko tawde be wadane jama on sulfu haray satteni nin burtali ko tidi e ngara jittindir gol dum don e ko adi adi ko yaguba haja suzana e masare en fuddora kanyum kadi manifestation on o metu bernde ko hanno wadde alkamsa ko yiden andi hankin kiki de e humpitiga wonde ma dum don dirtinama yeso nyande sa pojo mois de mars e de ngandi non kanyum kadi ko ndo woni sombo dum ko be men ben ka bangal dina ben do wonno ko habbiti dari noddi be do darbe yewta be wi harabe falaka kambe jama o yalta ka lawi be wi are ka tabe yewte famondire wana soso be inirta non wara kanyun kadi noru nun ka der chonchol hara kanyun kan doru ndu yalta ndu wadi jama on ko boni awa ko dum woni ko yewta hanki be famondire ngumpiti kema hara ko dum woni sombo dum ko dum e yimbe be ka bangal dina woni ko yewti be do ha be jabi kanyun ka dirti gol ndo yeso ko dum fo woni arden fitindir gol e mi fuddorte an hadja suzan hanki en gentike kono en humpitike non ha ko fewdo natten do nana ka studio wonde ma quartier ji bu wona sa jetti cosa parle den no yalti ka lawi be wi force vivant wi dum do natirama yeso kon dum yaltini jama on kon dum jama on yaltani hare est ce que dum koko wunde hanunde nonde parce que ko kambe wonno ko nodda ko si be wi jama on kadi won ka ciudi an aji ko ni o ayalti asuni pine kalawol a bagi ke goddo a feri ke auto makko a bonni mo masin si be wadi juude mabbe nabbi maka sudu saria ara ko woni ko dabbi ka haja suzan no ni di aobi ani de balle do fo hari de yew today fi dum ko ko duwa wadde parce que hanki ko dum men fuddori sey da mandi tim me yew ti men ni ba tun ko halfina ben dina kan holora ben ka dina itti fi mu jodi ke be duwa gentade hay hanki ko dum men yewti do donc si woni ha be gentike be ni joni be natti alarba aro hare be weltana on parce que de maunde no nafa e ngi ko na inugol o ma o nafa himbe buy me min ko buri la ngal inde ko tay ko be innu no law ko lawle be yaltini o not de service do be inni wo hande kadi be ala yaltude taw pellet ko no woniri men nan kambe be inni be ala yaltude ala ko honno wawirta taw ko wobbe go yaltay hore dun don parce que nini ha ko natu den do hide ngandi no yaltede parce que e andi hanki taw ko t7 ide t8 ha ke ta ya dun ko somfoni ya onde don fo pa nam ha yuti yata ya on don fo po won no hanki ko shofi su na pi jamma on fo pi ne no sumne hombe wadi dun amodi parce que inu no be yalta ben do ngini yalta ta joni ko hombe woni yaltu ti awo ko fi onde be woni yaltande ko hombe woni ben do mi fala amde awo be parce que ayi dun don no sati ko fata wona se won non woniri ya guba gentle ke dum do hanki yimbe bu wonno ko noddi milan wali ka sudu beni a amadou resi a humpiti ka minni o be wi connecti mi connecti mi pine ka sunnete mi humpiti wondema e ka t7 ha t8 wana holli do ni somfoni on ha hewti yata ya on keta ya on fayle de woni ko yalti ka lawi e ya guba den andu dum do a mi joto yene ndi leddi do ko hon wadi piji ko wonno wadde hanki fewndo alpha ko dum woni ko artika meden fewndo do fewndo kanyu ka tedda pade o ya dumbu ya wowluno o ni sagu makko ka o laami do haa wi alam goddo yaltata ka laawi kono pijidi woni jogirde ni yaguba dum do woni sa dum do woni ni se fota wana seeda yaa awobe ande ko no fuddorto den en innay e yo laaru ndiyen sawaba en innay jinembe ben mo be yeedu leedi mundi way sa ndari o manifestation en ande de en woli dum inu de ne ala contre manifestation parce que ko benta kon droit constitutionnel ko der ton woni kono awobe e wobbe no tobbe benta ben businessman de la mode ben non silendi no buti ara ibe be wata nyango to tako ambe ko be fala tu yo wulu tu ma do wulu yo wulu yo wulu tu kambe ko dum tumbe fala madu si imbe no di do mari lambe wombe yeso
beni awa yo wona ka chudi yo wona ke ko fa mondiri ma yalteng amo innem bedo en wonali d'accord en jabali ko beni kon dun do oje do ngada en fami kono si benka di ari nodition beni ko benen noddu no jama on kono jama wona ko sudu taw aobe ko yati non tigi ko yalta dum habe wana jude ma don andi aobe mimi wal no hunde wotere no lajina do si beni manifestation na ta hulu ndeñande ñande manifestation ko bimbiti nogas non ñande wetay aha ñande wetay ñande manifestation hul dan parce que ndeñande wono si woni wono futro julama ma woni wana lansera julama haray awata jindugol hande kadi ma du kero kero akida ma ngi sa kam raobe o wondo ko to walmu no yaltude no yade golle ma ne golle yade ko be ngude ba ko ngodi senior di o o e wombe yede ko sera laabi don fi yo dabbe ngure mum den ko nyam nyama ko be woni senerde o sa yeyi abonni trawon awbe on traw don en foko do rewet pellet en foko do rewet wayne ngo woni ko traw do woni ko wadana inne traw je dem moya dum don ko go wallahi sa bermini don goddo on ngada hay ko nyama la ko non don yata nyawndo do donc den do fam gol dim pigi do jama on no do gonga den wolde jande on nyande wolle do inne sori ben ko watta kom moya ni wadu arm ko benta kon don andi porto en ko benta kon an conventionnel fi grève jidi nadi do to ala ji hana di huto redi en wola dum do nyando nyande ko ne inne kadi himbe ben wona be manifestation be manifestant ben yebe wadu non mi nyam wiya be yebe wadu be wana militant be f force vivre wana militant be de na militant be do ko bandi parce que ko bandi goddo sa yalti fi yardo indication ma akete ta goddo abonna ta auto goddo an sa yalti jattu gol goddo ma ya lancha vi trotto goddo fi ya jattu koni ko der ton angale na manifestation yaltuda angale ko wujju gol yaltuda donc aw be dun ko no wodi ko no gadi wolte ina alhamdulillah way dun do way o manifestation do lata ci hande ko ne inne be ben he aw be ten accu arahan wula wula si ara awa yaguba ten accu an wula wula yaguba ko dum mi fanno landade mansare o ko wolla don ko makuma yaguba kono en andi dun do no way ko dusmin manana yaguba mi no way dun do min mi do miji konto alla konnu wadden alla fi honnu en andi fewdo alpha ko ni piji di yarayno dogirayno e yido be kanyum kadi elage mama salu camara en teddini be fotawana seda fi honnu hande ko kambe alla wadi kabe wondon ko ardi be dina bangal ka dina men ko teddube e weltani ke be be ka fedde force vive sa teddini bi marbe gande a teddini mawbe ma alla teddinte ko be wadi do ko yalla yobbi be ko buri moddude bay be wano hande wiide jama yaltu kono fi teddungal ko be marani be do kon be jabi kono no yagu mansare ha lamu ngum fodi be ka bangal dina be fodi be yabe yida landon landon tobbe ko be yewti fi mu fino jabira kono eske dun teddino ite ya oya mansare hare ko dum mi fala e andi do mi yewte fi dun taho ni artay taw bawo seda parce que ko woni wo ko communication ma kumpitangal ko sai honde tuma wondema be yaltini bata ko dum be inni wondema be itti parce que si wobbe ko humpitaaki wondema haray manifestation lataaki kambe no ko hore mabbe wondema no wodi no kono bidditi hanki jamaadi ande bimbi wa way dum do yoni ko goddo yona goddo ko no manifestation on ko hande na fo na ganchi Si tabi manifestation on lati no aube enough ko hanke beyalti ko hanke beyalti ka ne dun don koko wout gono hino ko woni ko ko na ko moji e hino wina ko moji quand même hino ko woni ko si tabi be fala normalement wadu de law be imbe andina jama a jon non dun do lataaki de e nyalande kari ray no siti e di wowlu kol fayda leur ji seda woni ado dun don hewtude e son fami ko faybe ben ko wona wade de ko ha innu kon wondi yalta hay si tay leer o sa yon hewtaade be duman no dun don na ko hanne be hani accude dun parce que nana ni rewi wandara mi tay ton to soida en tout cas bon law gon accuti ko na law gon no accuti bi tay ko jema no no ombi ñoo ko ka lawol e be be no ndo ke no yiba ka lawol ñoo ko yaade no ka lawol ko na hana e son faare donc ko modi kadi ben wombe wadde non si ki be hana wonde guinéen logique parce que si tay be fala
nunda be fa la pewal be fa la liberté no, yo be yadu le seriawo mimmi na dun ko ganya nini voilà si salte den liba maka katarawo ko tawde ko mbudi mede mbudi ma mbudi ambude yaguba mbudi odo bay ko patanti ko yobeten kon facture ji ko yobeten kon ko din jettete kany ka lawi darne lawi din den andi susete no wodi do jettado fi labbingol sare den an acci ko woni wa addi salte fi da moni fi ganya nini ma haray ni etori parce ko dun dun hina moné ko dun dun ko ne etori wadata dun don ha o dunya nabamo ha o jetta piji wada ko ha e son fami si kibe hani tertade dun dani accude dun doke quartier di gono do ni high style gere wala si futro yoni ma ella ton aya assez pirta ayata assez pirta ay hore moto ayata emo ben no konakir do ay non sikki e iden en hani fejjande dun joni en iden hani jandande dun joni joni ara e masare kara bindingol e yaguba aja suzan de ngandi nini jamanu hedi en fotawana seda paile de yenno ka lawol wobbe quartier ju wana koza en humpitike wi en fay ben si hawri be jenta den fewndo do ko be hotu ka cuudi be hotu wota jabu mobe ma no wakili ala goddum bimbi be yalta be yeya lemunne be yalta be yeya banana be yalta be yeya ne banko hondum fi no wurira fi hara on o wirtaki sa geri ha te dapa de wadi juude ma be nangi ma be nabima be yobi na ma be kaldi siko tidi fi si accite da hara dum woni kuddi awbe e no. Yaguba nam e wajo to kadi bayde ngandi dum do itaka fewu natira yeso ko hondum mardon ko yewton lamugun te dapa ne bayde ngandi do awbe di jubuy fo do reji jettete ko no timi takke nam mi yewte lamugun ko mi yewte kadi be lambe men ko dina don andi don ari on inni beda don andi dem fala butu yewon ko leedi men torike on na fi alla wadon fi alla o march do dirtina yeso amon ben don jabidun don ko yon yaw kadi yi don e be ko lamu ka seigneur de wala non be inno fi butu ngo yewon do wacci lon ngo be do joddo nokku butu sepo manifestation won ko ni wadde ko ngande russe russie ukraine en toraki dum Allah ko no awbe do woniri wo ko ko tabal saki to to pellet ko do une ko de ko de sotti wo hay russe e ukraine si be wadi do nganya de fala hoyo butu ko be yobe fotta no gobe jodo ko tabal be yewta fimo awbe den andi be do ko dum be wolno depuis la pellet sa yi premier ministre on ni are jodde yewte be ni men men tawaka en ko parce que hadi gono dumani no e ko ko yaguba tigi landon no den andi fi mu hadi wonde wolde wonde wolde awbe donc en inne kadi en turike kadi be lambe men ko dina woni premier mamon elage mama salu kamara woni monseigneur vincent woni yonde woni monseigneur vincent monseigneur vincent kulibali woni ben non fop yebe yaw kadi be yida be lambe ko lamu be wolana ben na wakile onon e be do mbi yaguba en der dum fo o debbo ne ndaba yete do aja makale o do en der dum do baye yi no on don joni awbe na wote wote bonu de baw on don jonde ngani o force vive ben no wala ci on non ngande kadi donc on don dun do woni ko to nyiri mon non non ko no wol ta de ngandi depuis o duma ko be yawno do ko siège ko no docteur Ibrahima Souri ade se bok moto ji moto ji jonna su kan ben voilà kali si ni sen tane pore o bale o ande sa yi ben ko dina in mi ke darike fi yo dun do wadu donc ide sina ben don Omar Slatano voilà donc ko te bonu de baw en tono to alla alla putu wonu ine webe ko dina yo be yaw kambe be da wada hore bay ko yimbe ko yimbe dina yo be wodi wala be sai dar de golle en de joddo de yawta ko putu ko li CNRD no hani jabande imam beben parce que mi de boudé tanginaade on est-ce que be manifestation CNRD on habotum be woni be ngandi wobbe ko kanno darori sengoto ben no wiabe falaka wota tetta paden jabu joddi dago le tabal gotal o force wiibo awa andi goddo yewti dun nanen gondema wobe wota be ha wota be taw wombe takko makko ben kanko lando kamira do nanmi jenti ben don buri bonde mara ko ben don woni wadde fewjore kanude andi ben e lando bona ko fallon halo donc ko ben don woni wadde fewjore bonde voilà na dum ardo e ma imamujo mo Allah subi joddini e hore lagine fow fiyo ardo jama on yeso kanko tagdo on ari yewtike ma wi ima wadudun do
goddo ko furtiketo ari inni tawadu watta hina e ongi nuduma on tawadu andi on ko ganyama ko ganyama no ya susan na be dan no arde fi landa kon mi sikki e manifestation ma ko fi attitude kon be soka bebe ne sikki be hadi be man sare ngi wi mo ngon ko hombo immini ben yo be arbe yewta force vive hombe ma be be kadina be kadina bom don buri tangina de ko limanu ko woni e mabbe kon faale hebu kon buttu heban kon jama mum buttu woni ko dunni be ko hore hon dum be tippi hore sarti on be faala hebu yo buttu gun tappu e tabitu inder leedi yo buttu gun tabitu do yo buttu gun kal tabutre be faala wonde ko porto innata kon trade d'union andi ko hiu don kon do ko be immunari ko fi yo ne yewtere wadu ko benata kon assise andi depuis dun lansa mimmi hala ni on do goddo ko nodda do jojji wo ko noddo do buri amodi min ko depuis ne nyane ko dum min be duano yaade hayse be famondirta be yahay ko no susan ko no be wata yarde dum kadi holondiral ala wala si tay ko tele be yaha nawbe ko takkora wo ko takkida e sudu ko kada bugal natirta donc dun don wata ko bebe be jodo be yewta sino haare na da sudu ko haara na kada bugal ko haara ko kafinetre nati haara kafinetre kadi ko a doore ko nyanne joma mi ewa abawli eh susan susan kunu marda bay ne batano dane minita goto do yen yawde photo den kunu marda hande ko wajoda force wi won modi bibbe lagine be fo hande fi ko tawde leedi ni buttal ko fala den kon dum on nata ka leedi do haram modi be do be famondira fi ta albala wo wadu ka leedi men awo be force wi won taw yo umpiti ko embe woni hombe woni yaltude taw wada o pagay baa mabbe parce que na kambe yalti sunna pine yana ko imbe jey voilà mi ko ben don tom fala yo ibe parce que dan di souvent mi hali do hay nganda go ngem tuno o yaka fndc landimo o sori ben o ni ko sori ben nganda fi hala na joni ben lombe ko sori si ko goddo be labbi taw ko homboni wadde dum do parce que be wata inde ko hande gere on wadata wobbe ka yalta gemma mum fuddo gere on pellet be ay ni ala wadde ko hombe yalta ta wadata hombe woni wadde fi awde ande hunde wotere na fo yalta manifestation ko droit ko benda kon droit da fala yalta sa fala ka o gore joma do hay ko no walda te danki woti gore joma o ni kan ko mimmi ala yalta de ko mo forso pellet ko no woni adwa kala gol bonna ko mako ma bonna boutique mako way kan ko mo yalti mo wadi golle mako ko no woni dum dum fo den droit andugo lawbe en de ngandi enen tigiri nyando de wala commission men do ko droit constitutionnel yo colonel mamadi dumbuya kan yo senere dem fo yobe accuy be wada manifestation kono ko enta ko manifestation pacifique e ko no woniri on gelike hajja saramba towni jungon ngon en fofa seda e si don gasi kanyu kadi wernen kodo men abdul karim mulloba kanko woni secrétaire général kamakiti antado ne werna mo joni sallallahu alaihi wasallam jabi hare ko du wassalam.